ɗum de ene yaaji hen won noon gueɗe ene waɗi gueɗe ɗe ganduɗa ene bonna salligi. bonna salligi ko tayre mawde e tayre tokosere. ene waɗi tayre saabu buyeji tayre wiyete tayre noon ko wayno neɗɗo o omo jooɗi tan o alda e salligi, walla neɗɗo o ko jaanoɗo hebloyade to banggue dow wuuro o jooɗimo alda e salligi, walla ɗum ɗo ene bonna salligi. ko walla jomum woppo hendu ene bonna salligi. ko wayno ndiyam ene wiye masiyu, sono ummat andi ɗum? Bisimilla. ndiyam ene woodi ndiyam ene wiye masiyu ene bonna salligi. ene woodi won noon yimɓeɓe paamani woodi ko jiɗɗe tati. ene woodi toɓɓere ene wiye wadiyu. ndeɗo toɓɓere sowno ummude ala ko caggal taare. so tawi neɗɗo o taarima haw gaydi toɓɓere ene ala ɗon. nden toɓɓere wiya jomum ni woto heño. tawi ko gorko yo ham fiɗɗo rutto tañoyo. so tawi ko debbo noon yo jooɗo on ñoƴƴa less mofde makko ɗo ha toɓɓere nde yalta. won noon ɓe mbiya hen rewɓe kewɓe mi anda sa faami won rewɓe sene juula ene keewi so tawi ene cakkuno gude walla ko cakkuno fof keewi sakkidde elle ene mbaɗa noon. eyyi joni noon ko nden toɓɓere ɓe kuɗata hen. so tawi neɗɗo ene yanana nden toɓɓere kay yanani e mum sohlani komo sakkita ɗum sohlani nani sowno ummu. minen saliyankoɓe noon min kala tan haala mi anda noon sene woodi kono kam amin gandi ndeɗon toɓɓere ko nden addanta jomumen sakkidde. saabu jomumen so tawi nden toɓɓere yanema nde juulata. wadde noon so tawi a juldi ɗen tek woni ka juldi a ronima soɓe. wadde noon ɗum sellata juldede. wadde ɗum ene bonna salligi. ndeɗon toɓɓere ko nde wiyete ko wadiyu. ande ala ko adi taare ande ala kadi caggal a faami taare. ko ɓuuri jaalade noon nde alata koko adi taare ko caggal taare ɗum ɓuuri. wamma gorko noon yo ɓiɗ o wasa fiɓɓude doole saabu so renaki tan ene wawi ɗaɗi golago makko ɗum taaƴa hen. ɗum noon wadde ko alay saago jomumen paami ko wayno mawɗum mal doole ma en pammimɓe on sifa ɓe paamino noon. e joni kadi galten e toɓɓere wiyete wona faami ndeɗo toɓɓere wiyete ko wadiyu. ande bonna salligi. ande alay debbo ande alay gorko. ene woodi ndiyam ɗam wiyeteɗam masiyu ko ndiyam ɗam ganduɗa ɗam aroyta ko endal lazzati sugra saaha dahamme tohoso. tawi neɗɗo o joddine joom galle makko walla o haalde makko téléphone walla ɓe joddima ɓe jewti won jewte aduna on saaha ɓe ɓallodiri on saaha tan o welto ndiyam yalta e makko. so gorko o so debbo o haade ndiyam ɗam duñaki ɗam yaltu tan. e ɗam ɗo ndiyam wiyete masiyu. ɗum ɗo waɗɗi ko debbo o lawƴa to wonno ndewago o lawƴa ndewago makko. wa amma gorko ɗo waɗɗaki o loota cawɗi ɗiɗi ɗi ɗo waɗɗi tan ko loota goragu makko ngu ɗum tan waɗɗimo waɗɗinani kadi longal kono noon bonni salligi. eyyi joni kadi galten wona faami masiyu ene bonna salligi. galten kadi e toɓɓere wiyetede maniyu ko endal lazzatil kubra saaha dakamme mawɗo bil jima'i ma ndendeɗa awa gayrihi. maniyu wiyete maniyu ko ndiyam ɗam ganduɗa tawi ko gorko mawa renda e joom suudu makko maniyu yalta e makko. ɗam ɗo ndiyam noon wona salligi waɗɗini sowno ummu. ɗam ɗo ndiyam ɗam waɗɗini ko longal e hoore mum. ndiyam maniyu waɗɗini ko longal. joni noon so ɗam yalta ɗam duñoto. wa amma gorko ɗam duñoto. ɗum tagui ɓe mbiya neɗɗo o so tawi ɗo wonno gorko so tawi ndiyam ɗam yalte makko tan way kono o fiya tan ko a faami ɓandu a faami sawɗu fetel fiyama e makko ɓandu ndu fof mayat. hankkadi ala ko wawata hankkadi a faami ɗon e debbo o. ɗum ɗo wiyete maniyu. wa amma debbo noon ndiyam ɗam yaltata koye bole daaɗe ɗam so ɗam ara ɗam wanjoto. ndiyam gorko ɗam ko ɗam tekkuɗam. wa amma ndiyam debbo ɗam ko ɗam cewɗam hankkadiri noon sowno ummu no paamirɗa ɗam pot ndiyam gorko ɗam e ndiyam debbo ɗam kanƴi ɗiɗi ɗi mbaɗini longal ɗo ɗam ɗiɗi pottoyno on saaha ɗum woni ɓe mbiya ɓiɗɗo toɓɓe ɗam ɗo ndiyam ko ɗam ɗo ndiyam wiyete maniyu. ɗam ɗo noon sowno ummu ɗam bonni ɗam waɗɗini ko longal. mi anda sa faami ɗam ɗo ndiyam est ce que a faami no jinmi wiwdema ni. ndiyam maniyu ɗam bonni salligi ɗam ngal ɗo kay waɗɗini longal. wa amma ndiyam wadiyu ɗam waɗ ñawore mum ko ñawore taare kono bonni salligi. ndiyam masiyu ñawore muɗum a lawƴat so wonno gorko o lawƴat goragu ngu ko alda noon e lodde cawɗi ɗiɗi ɗi. wa amma debbo o lootat a faami ndewagu ngu gasi waɗɗinani longal. wa amma maniyu mbiɗen ndiyam ɗam yaltata koto banggue debbo koye bola daaɗe. wa amma noon gorko ɗam duñoto ko ni woni ndiyam ɗam biyeteɗam ɗum woni ko bonnat salligi. wa amma noon salminde debbo
ɓe mbi ene bonna salligi koye sababuyeji bonnoji salligi so tawi a salmini debbo a fajitima hen dakanme a dañi hen dakanme sohno ummusi salligi ma boni a salmini debbo a fajitaki dakanme a dañi dakanme salligi ma boni ko anno ko nonne kadi an debbo a salmini gorko a fajitima dakanme a dañi dakanme salligi ma boni a fajitima dakanme a dañani dakanme salligi ma boni a fajitaki dakanme kono a dañi dakanme salligi ma boni a fajitaki a dañani salligi ma bonani ɓe mbi noon debbo noon ene waɗi luural so tawi beele so memi ndewagu makko salligi o boni konngol wi aha so tawi o memi ndewagu ngu salligi o bonata ala ko maw ƴetta jungo makko ngo o nanna e ndewagu ngu e salligi o boni won wiɓe hay ɗum ne bonnata salligi sono mi anda sa faami machallah yo Allah yommoƴere weltima weltima fami Allah jarama a jarama min beltanimama kadi ɗum ɗo diine ala helsude ala hay batte wannon diine yimɓe ballodirat seeremɓe ɓe sunna nelaɗo ɓe gari ko jangguinde yimɓe laaɓal e diine e wadde noon a jarama annene yo Allah yoɓe moƴƴere kala nanɗo naftori e kadi e chaine men Windere TV ɗen duwo yo Allah ɓeydu on jarama jarama no fewi machallah